komin wonno e juuɗe hannde ko haalata koye wiyete ko janngal nana rutto seeɗa e caggal ko heewno nden nde taniraɓe amen ɓe annduɗa ne woddi seeɗa ko ɗum haalata koye esclavage arti kadi pour wiide Afrique bien vrai que passé o manam ko yawti ko ni muusi kono min fotani heddade caggal min foti ƴewde hol feere min waɗata pour yaade yeeso sa ƴeewi koye ɗum ɗon koye ɗum haalata hannde oɗo minen cuhaaɓe Afrique emin foti tinnade ko gonga ko yawti ni muusini no feewi par ce que emin taniraɓe amen ne yeyeteno ne nawe caggal leydi ko woni fof taniraɓe amen waɗi ɗum sibir kono hankkadi wonani fotani hadde toon min fotɗo wadde inspiré o histoire o pour yarude yeeso donc janggal ko ɗum wiide yo Afrique ummo yo Afrique tinno mbete Afrique ina feewa lawol gotol ko yawti kono ko woni yeeso ɗum foti darede eyyi théâtre ina wawi par ce que hande oɗo sa ƴeewi ko ari ɗo ene yimɓe hande message o benni message o yawti te kala nanɗo tan ko théâtre adduma ɗo ene te nden sa yeehi galle sa ruttima galle sa hettima hoorema no fewi ma andu ko jouetono hande ko gonga hande min africain mi fotani heddade caggal mbiɗa foti tinnade te nden ko théâtre ko feere théâtre wonata koɗo théâtre tourni hande nder sénégal théâtre nder sénégal mbiɗa wawi wiide ne muusi par ce que ko métier ko hono métier heddiɗi ɗi fof kono ko métier mo annduɗa ala tinnere no fewi yimɓe hewɓe nana wona hen nana doga ñalawma e jamma kono ina muusi kono hono spectacle hono festival hono ɗiɗo hokkata men possibilité min waɗa exprimé wu min hollira ko annduɗa ko ɗum min woni liggade kono saaha aɗa jooɗo hitande taw ko goto représentation tan heɓɗa minen komin jiɗi tan ko hono festival uji kewɗi e aussi tamit partenaire uji annduɗa hannde message o eɓe wawi ɗum timminde eɓe wawi ɗum wadde accompagné ko ɗum min ɓuuri sohlude par ce que hannde oɗo pièce amen o ko guila 2023 kono guila 2023 so tawi ina waɗatno tourné e nder sénégal ina waɗatno tourné e centre aji ɗi ma yawtuɗo no fewi kono possibilité d' expression oɗon woni komin heɓani taw ministre o min wiyatno tan yo ɓuur wallude artiste comédien ɗi yo ɓuur wallude théâtre par ce que théâtre ko métier mo annduɗa ne heewi branche uji par ce que wona comédien tan woni hen ne dañi scénographe ne heewi yimɓe annduɗa ene loriti hen kono ministre o hannde omo wawi wadde feere omo wawi jeeɗo politique de développement mo fowata pour théâtre o hannde yaara yeeso te yimɓe anda ko théâtre ko liggey moƴƴo eyyi festival o emin welti hen no fewi emin welti e festival he no fewi par ce que hannde oɗo festival o hokki amen yimɓe hewɗe andi ko woni janggal festival o hokki amen tan possibilité min hawra e woɗɓe ɓe annduɗa ko caggal leydi ummi ko festival o donc min waɗaɓe remercier no fewi min duwanoɓe yo Allah hokkuɓe force et possibilité chaque année eɓe waɗa ko wayni ko ɓuuri ɗum inchallah